bandiraɓe sehilaɓe hettoɓe radio jo sare jaam ñalle moon hannde ko ñalawma aljuma hawri ko nogas ɗiɗi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e jeegom habaruji moɗon ɗemgal pulaar keñoraɗi ɗum noon koye ñalawma he wonani quelques minutes hono kanko Tulsi Gabbard noon ko kañum wonno gardiɗo intelligence national ɗo e États-Unis ɗum noon intelligence en jaa hen CIA en jaa hen ɓeɗo kadi waɗoɓe espionnage ene wayno wiya wonno démissionné poste makko tummere hande ko mi toon CNN aɓe gandata holko woni sababu muɗum kono noon ne wayno kon kanko démissionné kanko noon gargol makko e gouvernement Donald Trump ene wayno ko teskita wonde komo jogui mo haala haaluji tujude ene lutodiri hono Donald Trump ko haalata ko walla won gueɗe ɗe ganduɗa ɗe waɗata kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa lutodirɗe ko aadano toon to intelligence national sibabude ardiɓe mo walla idiɓe mo wonde ɗon gueɗe ɗe waɗata en kañumen mbi ɗum ɗo ko meeɗani hunde nde yamirande yo waɗe toon surtout ene wonande intelligence national ene jeeya e yeruji dokkaji komo yiyama kanko hoore makko mo neldata tan to attunta ɗum noon ko nde Donald Trump yehi ƴeftoyde kala kayitaji gotirano hitande ujunnaji ɗi nogas ɗiɗon kayitaji ɗin kanko Donald Trump omo continue a wiide wonde ko ɗiɗon woteji bannoɗi hitande ujunnaji ɗi nogas kanko Donald Trump perdan woteji makko donc kanko Tulsi Gabbard neldere mo tan oɗon saaha ko hunde kadi nde ganduɗa ene wona e ligguey makko kono no yeehi toon caggal muɗum kadi ko sakkiti ko yiyama o ari toon to suudi sadiyankoɓe ɗum noon ko nde guerre hakkude kamɓe Iran e ETS omo namde question ngaji holko woni sababu kamɓe guerre hakkude mabɓe Iran tawde kadi ɓe mbiyata konde ko oɗo guerre nayi toon e ɗum kadi ko konngudi Donald Trump haalata pour wiide wonde hadde Iran jogade kala ko wiyete kaɓirgal nucléaire kanko Tulsi Gabbard noon ɓe namdi mbi wonde hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi an arini ɗon mbiɗa wonde ko intelligence hokki on wonde ko kala kaɓirɗe nucléaire ɗo Iran joguino bombardement ji bannoɗe toon e mois de juin ene wayno momti ɗum haalaɓe holko woni sababu joni kadi oɗon gara joni oɗon mbiya kadi kaɓirɗe e nucléaire hawnaki ko ɗum waɗi wonno jeeyata kanko Tulsi Gabbard o sali jabade ɗo fo noon ko hunde nde ganduɗa en teskira e kanko Donald Trump kala mo ganduɗa en goto e ministre uji makko mo wawa jabodirde e kamɓe sarɗiyankoɓe wonno toon surtout kadi mo hittiraniɓe kamɓe sarɗiyankoɓe Donald Trump o rewata hen tan ko o mumtude ɗum anda ko so tawi ko kanko Donald Trump wimo yo démission walla so tawi ko kanko hoore makko mo jeeɗi caɗele e liggudade gouvernement Donald Trump o oppi ligguey mo ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko habaruji jaltuɗi joni kanko Tulsi Gabbard noon siftini ɗon ko vétéran ko d' abord ko militaire wonno e kanko hoore makko kadi o jeeya ko toon to Hawaii donc jibina ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e goho o woni no représentatif ɗum noon sarɗiyan tugui ujunnaji ɗiɗi e sappo e tati ha hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho o yatti parti démocratique hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗi caggal mo wi wonde ko wonno indépendante ko donc e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ko nden o warte parti républicain ɗum wonde Donald Trump o wadde muɗum campagne ko wawi wonde foof oɗo saaha hanti en wayno ko anda ko holko woni sababu mo démission kono noon kam habaruji jaltu kanko Tulsi Gabbard ene wayno o oppi poste makko mo wonno directeur intelligence national mo États-Unis